Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yo jam Allah e kisal mum endiyanka mum wane mon onon musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Mi salmini moni kala e mon e inde mum e yettode mon. Mi juule nelaɗo e mi yetti Allah baɗo ko wela nde wela eno welira. Ɗum noon en garti hande kadi jokkidde daarol men Ndikkiri Joom Moolo mo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede o hammadi kamminɗo yimɓe joni tini bammum maayi hankadi ala fof ko yimɓe mbiyanimo yo wontu neɗɗo pewɗo kono de yimɓe donkanimo ala ko yiyata ala ko nanata sona nalankagu nde tawno ko ɗum tan o yiɗi kadi ko ɗum tan woni gurtuɗe makko. Kadi e windande men ɓennunde en jangino hen ko waddi e ko wadduno e julde ha on hultimo ko nalanke lolluɗo no fewi gilam woni suka hankadi ala ko yimɓe mbawanimo kadi nalanke garɗo e wuro he foof koma yoɓamo ma waɗa ko rokkimo nde o acci ɗum fije wuro he sona ɗum so waɗani noon tan o accita ɗum fije wuro he o bonnat fijirde mum ha bona. Ɗum noon en gara jokken bismillah. Waɗi goto e nyalawmaji weltare hubtidini leydi ndi fof no cinsinƴi nange kuɓtidinirta joklini tuma nde jomiraɗo hokki amiru maɓɓe ɓiɗɗo nde wonno o leeli dañde ɓiɗɗo ha o fifti dañde ɓesngu. Caggal ɗum Allah weltinirimo ɓiɗɗo yiɗɓe e bandiraɓe e sehilaɓe fof beltodi e makko no oɗo bela foti mawnude. Moƴƴuɓe leydi ɓe fof ngari hawrude e inde nde ngam weltanade amiru. O hirsigayi e jawɗi ha heewi. Rewɓe amiru nelani hammadi nden hammadi heɓi nduɗo noddandu ɗum mawni e makko sanne. O welti ha ɓurti emo yaha emo miijo, min hammadi rewɓe amiru nelanami yomi ar mi hawre inde ɓiyumen. Min hammadi hay dammuɗe galle amiru gudditama yeso am. Mbiɗa jaɓɓe e o galle joni dey ɗum yoni seede yiɗedemi e wondemi nalanke mawɗo. Yo nyeñɓe e nalankoɓe nden koye mumen so inen jiɗi hisde. O mooɓi coloji makko, o wakki hoddu makko e ñañoru makko. O yehi hawroyde e inde he, o ari o ñalli hoɗande amiru e moƴƴuɓe leydi arɓe tawtorede e oɗo bela nden hiiri. Rewɓe amiru ɗaɓɓi yo hammadi waɗanɓe hirde. Hammadi wi, mami waɗan on hirde mi yima mi ama ha wela. Mi ñaago Allah yo wurnan amiru amen oɗo ɓiɗɗo barkinana ɗum hokka ɗum miñiraɓe rewɓe e worɓe. Hammadi doori hirde mum o fuɗɗori yimde rewɓe amiru o amaniɓe. Rewɓe wuro ina caata mo kelle. Rewɓe wuro ina catanamo kelle emo leewo o wi, bulet am lebbi 4 ina gondi e nder galle eɗi pilti nange leydi hakkunde batu. Welɓe yiide korel na butelaji ɓe gite lelli ɓe daaɗe tewdi ɓalliɗaɗɗi nandi e wiro jooyo. Leele kanŋe cuɗi
neɗɗaagu teddungal ina ferli nder galle, jeewo jam ina tungan ma bawɗi ɓesngu. Jencine haa nanda e coppi cayɗe, cerkite haa nanda e koode kammu. Nden hammadi doori hirde nde e nder galle amiru, rewɓe wuro ngo fof ngari, ina poɓɓana ɗum, ina njima, ina ngama no daande nde wayi welde ni. Debbo ɓesɗo o ronki jooɗaade nder suudu to, ala e sago o yalta o yi'a hirde nde e jimowo o ƴetti ɓingel makko, o ari o dari e fijirde he. Rewɓe amiru tato woɓɓe ɓe fof ngari cawndimo. Hammadi yi tigguyel ngel ina sooma e tekke, o andi ko ngel ɗo inna hande. O wayliti sawru mbaggu e mo yima tigguyel ngel, yo rewɓe ɓe njaɓan mo, ina mbiya keccel laaɓa juuɗe, e mo ama. Rewɓe ina poɓɓana mo, o toƴƴi daande. Keccel laaɓa juuɗe, so a yonti naatde jangde, ngaddaneɗa paɗe e tuuba, ngaddaneɗa wutte moƴƴo, naweɗa jangirde laamu, njanga ton bindi mawɗi, aɗa jaabo namde ceerno, mbiyeɗa almuuda moƴƴo, haa ngayna jangde maɗa, haa njalta gando mawɗo. So a yalti janginowo, ndarna jangirɗe kewɗe, majjere doga yalta leydi. So a yaari koninkaagu, ndena hoolaare leydi, kono yima fonda koyɗe, jaɓɓo jamirooje maɗa. So a yaari gande remru, ngolla haa nguura heewa. Masiŋaaji ina njarna leydi, ilna baltirɗi juutɗi, ɗi njuppira bange maayo, ɗi njuppoya jeeri mawndi. Ngalu heewaya nguura weeɓa, baasal doga yalta leydi. So a yaari doktoraagu, ndiwa nyabbuuji bonɗi. So a yonti wonde laamɗo, ma taw aɗa heewi yiɗɓe. So a haali yimɓe poɓɓa, nyaganoma juutde balɗe. Joomam woto soynu jikke, yo a jaabo ko nyaagimami. Mbiyane kam amin. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, mataw hande ko ɗo katten, haa nyalawma goɗɗo kadi paten e windande hesere fatunde ƴamal hammadi. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, en kaari ɗo kadi mi salminimon, mi juurima on, mi yetti on, mi mani on, keɗɗoɗon paamon, keɗɗon kadi hammadi e nalankagu mum, e no wayi wawde yimde e welde dande, e ɗiɗo sifaji mo rokkata yimɓe ɗi sifaji en poti jangude ɗum en ganden, mbawi enen kadi sifrade ɗum yimɓe. So jiiɗi moƴƴinde neɗɗo, sifora ɗum sifaji moƴƴi, taw eɗen mbawi tuknade e ko hammadi haalata ko geɗe baɗɗe fayida no fewi. Ɗum noon on jarama.